Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Takkusana yoni to Daaru Haramayni Sarifayni, Ceerno Hamad Dia to Almadi, Kermassar, Duɗal Ceerno Aliyu Diawo, ko on waktu yoni ha to Wendu Bosoyaɓe e nder galle Ceerno Djiby Konté ha to Dungela, worgo kame rewo kala e ko taari ɗum. Ene jeeya e gardindi kabruji men to leydi Sénégal, Dakar Arena, ñalawma hande o jaɓɓima hoore jolidi ndi, kam yogay ɓen ardiɓe duɗe Alqur'anil Karim e nder leydi ndi Sénégal, jonde disnodiral ko fati banggue ɓamtude ɗe duɗe Alqur'anil Karim taweteɗe nder leydi ndi Sénégal. To leydi Mauritanie, jagorɗo kono leydi ndi yuɓɓini hanki o jillu toon to Hawdila Sharqi e nder région ngaji tati ngam yurnitade basuji koñinkoɓe taweteɗi toon, ɓeydude ndenka e kisala e oɗona diwan kala muɗuma. To leydi Mali, armée leydi ndi e garde gola walla mbiyana joguiɗo konngol armée leydi ndi woni colonel major Souleymani Dembele hanki waɗi point de presse muɗum e yeeso jaydiyankoɓe to Bamako. Wa arte hollirde wonande o saaha nden kay kisal ene ɓeydo e nder leydi ndi to Guinée Conakry. O wiyete ko Aboubacry Siddiky jekkete ɓurandirede Toumba Diakate jaltuɗo aduna yontere yawtunde toon to hôpital Almami Samori Touré, taw kadi ko hôpital militaire goski makko iwi hande o faade toon to Médiana, taw koye yamirore koreji makko jogori wirede ko ñande aljuma paaɗo o. Kabruji men mana men ha to Niger, Côte d'Ivoire, RDC Congo, ma en jaaha toon to Moyen Orient. Musidɓe tedduɓe, watto goɗɗe joni jañoɗen. Gorel te ko aadiyanke mo aadodiri e jayde mum Weltare TV. Gorel te ko aadiyanke mo aadodiri e ɓen safrotoɓe e mum kala ɗo ngoni e windere nde kala. Gorel te ko haako moƴƴo safro ko yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala. Gorel te ko haako moƴƴo faddoto ko yogay ñabbuji garoji e nder ɓalli kala. Ko wayno AVC, cardiaque, moƴƴiƴam dogata e ɓandu mum, tension, diabète, ɓandu jaaɗoru mo nangata taare, neɗɗo toƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala muɗuma. Gorel te hewɓe safrotoɓe e mum kolliti alhamdulillah, gila jokkodire gorel te o saaha yogay rafiji ustima e nder ɓalli mumen kala. Gorel te sa heeɓi hebde hen ko laaɓi, jahata koto site mabɓe internet a, mbaɗa www.gorelte.com, ma yi toon kala ko safrata kala. Gorel te ko haako moƴƴo iwraka koto Corée du Nord, a yittat ko jamireɗa, mbaɗa e ndiyam gulɗam, aɗa yara, aɗa yito cellal ɓandu maɗa. So tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa jokkodirde e mum, gonɗa koto juude guuriki, jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66. So tawi noon gonɗa koto Semme, jokkodirta koye Amadou Samba Diong, mbatta ko 77 092 84 72. So tawi noon gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire, jokkodirta koye Hamidou Ba, mbatta ko 00 225 01 53 11 51 54. So tawi noon koto leydi Mali gonɗa, jokkodirta koye Bayel Djibril Diallo, mbatta ko 00 223 72 06 64 25. So tawi noon gonɗa koto Mbour, leydi Sénégal, jokkodirta koye Saydou Ndaw, mbatta ko 77 388 21 88. So tawi noon gonɗa koto leydi France, jokkodirta koye Harouna Ngaydo, mbatta ko 06 50 99 64 43. Musidɓe tedduɓe, gorel te e jeese men dañen hen jamma. Kettude kaburuji mon e demgal pula, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe, mo baare 31 Mboye hitande 2026 yonti kumpital men ɗemngal Pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV, ko musidɗo mon Saydou Abou Ba njeheten ka toon to cuuɗi meɗen Weendu Bosiyaɓe, Ceerno Djiby Konté, Khalifa Diine mo ngannduɗaa kala hitaande ene yuɓɓina duwaw deftere Allah teddunde, ɗum ko caggal nde waɗi tafsirul Qur'anil Karim e nder lewru koorka Allah teddundu. So yehi noon haa lewru ndu gasi, omo heewi suɓaade ñalawma, taw kadi on ñalawma ene yuɓɓine heen jeewte baɗɗe fayida, wasiyaade yimɓe ko faati e diine, ko faati e nafoore, ko faati e neɗɗagal. Ɗum noon hikka noon ɓe suɓi ko ñande 8 lewru avril, faanduɗo heen na ñalawma janngo ndu so haaji joomiraaɗo hawrata koye alarba ñande heen. Hoɓɓe ɓe kala ngarata so hiiri noon ko yewtere wonde fayida ko faati e conférence diine l'islam woni ko waɗete jewte juɓɓuɗe guurɗe sifa neɗɗaagu e diine kala ma waaw yewtere heen ñande 9 avril nde noon saanga 10 heures ha 14 heures ma waɗ ɗon yewtere, kono kadi ma du'a o waɗi ɗon, ma deftere nde timmine ɗon. Kanko Ceerno Djiby Konté e denndaangal yaadi makko kala, aɓe mbismi heen noon denndaangal banndiraaɓe juulɓe kala, denndaangal Weendu Bosiyaɓe naaɓe e kottaari Weendu Bosiyaɓe kala e denndaangal biyoowo ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah toon to Duungel Rewo, Duungel Rewo, Duungel Worgo. So a wii Duungel Rewo noon, a wiyat tan Duungel Worgo, fayen ma juudeeji ɗi, juude jaaɓi, juude jeeri, juude daande maayo. E ko taari ɗum kala, fayen ma Kasga, ko noon ne kadi, ha fayen ma Siwre Camɓe, noon ne kadi Hayre Mbara, Hayre Golere, Seeno Busooɓe, e gure gonɗe dow jeeri, e waalo kala, e lappol palol daande maayo, Mauritanie, Sénégal kala ɓe mbismi denndaangal banndiraaɓe juulɓe kala uddital juma jogal ngal waɗde. Ɗum ko ñande 10 avril, so tawi haaji joomiraaɗo ɗon ɗo Duungel, taw koye ballal musidɗo men Ceerno Ousmane Dioba, Jaaynde Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, nelde duwaw denndaangal yimminankooɓe kelme rap e nder leydi ndi Sénégal. Ɗum ko jaltugol aduna Dadi Bibs mo ngannduɗaa yalti aduna hanki o ko toon to États-Unis de Amérique, Rajimo Diaw, ɓurandirede Mohamed Diaw, haa toon to Matam, walla ni haa toon to Jammel, Risa Tol kala, Kame Robel Altu, ko ɓeeɗo kala, eɗen nelda ɓe duwaw nde joomiraaɗo yurmoto yaafomo, kanko on, jaltuɗo aduna o, kumpital men e ɗemngal Pulaar to leydi ndi Sénégal. Njaheten ka toon to Diamniadio Dakar Arena, hannde o hooreejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye yuɓɓini toon jonde, nde jonde noon ko hakkunde makko e seernaaɓe tambiɓe duɗe Alqur'anil Karim e nder leydi ndi Sénégal. Iwɓe yogay nokkuuji e nder leydi ndi kala, ɗum noon ko yidde waddude gooɓe jiile kame diisondiral e jeewte sakkande peeje ɗe duɗe Alqur'anil Karima, haa ɓura kadi waawde ƴellitaade, taw kadi koye sifa mbaadi mum ma en ngartoy heen. So tawi joomiraaɗo haaji, keddoɗen koye on fannu hanki o hooreejo jaagoɗo leydi Sénégal hono Ousmane Sonko tawaama hanki o toon to hôtel mo King Fahd Palace. Ɗum noon ko caggal uddugol jonde jeewte yogay ɓeen ardiiɓe duɗe Alqur'anil Karim, teeŋti noon ko faati bannge caɗeele jeewtaaɗe e ɗeen duɗe, kono ne kadi yiyande ɓeen seernaaɓe jannginooɓe duɗe Alqur'anil Karim e faandaare ɗeen geɗe kala hanki o kikiiɗe saanga 17 heures, ko ndeen ɗum yuɓɓina toon to hôtel mo King Fahd Palace. Kono kadi heedaani heen caggal duɗal Daaru Harmayni Sarifayni, wonande kay sukaaɓe mum ɗiɗo janngooɓe ɗon Alqur'anil Karim, woni Abdoulaye Diallo, kamen wonde Nafissatou Diallo, mbaawi tigi janngude ɗon daaɗe belɗe, baaruuji belɗi, Qur'anil Karim celluɗo e yeeso hooreejo jaagoɗo, kam e délégation ŋaaji garɗi tawtoraaɗi kala, ɗum koye ñalawma hanki o uddugol, wonande jonde hetteede ndeen deftere caɗeele duɗe kay hannde jettiiɗe hooreejo leydi ndi Sénégal, toon to Dakar Arena. Keddoɗen koye hooreejo leydi ndi hanki o, o tawaama to Thiès, ngol watti mo njillu laabi ɗi tan e nder yontere hanki o noon. Ko toon to stade mo Lat Dior, hakkunde makko e sukaaɓe Thiessois-naaɓe, oɗo sano o holliti darnde makko ko yidde kay sukaaɓe Thiessois-naaɓe, walla mbiyen Thiesnaaɓe, nde ngonata sukaaɓe dariiɓe, ɗaɓɓoɓe gandal, darniɓe leydi mum, darniɓe dawrugol leydi mum, jogiiɓe faandaare dimagu timmongu hakkunde jangde e golle, kame heblo kala e jogaade sifa ŋarɗuɗo taw koye dow on sifa. Ɗum noon koye njuɓɓudi heɓanaade wonde jonde yonta e nder wonande région de Thiès. Eɗen nganndi hikka o ko kañum jaɓɓoto manditaare leydi Sénégal, woni 4 avril, so haaji jomiraɗo ko toon ɓen koninkoɓe kame civil en kala ceppata maaja, taw koye ararayuji toon a to wuro a wonande raay ngo ɓe mbiyata a Thiès a waɗɗani Dakar hay seeɗa. Keddoɗen koye leydi ndi Sénégal, gartaten koyene tolno e 18 supporteraji Sénégal naaɓe dumbaɓe toon to Maroc, taw kadi ko collectif moɓe mbiyata Suñu Fota, Suñu Fota mo ganduɗa Suñu Fota, Suñu Fota taw kadi ko lebbu gi local, Suñu Fota local lebbu gi. Ɓen noon hanki o juɓɓini haalande mum, ɓe eri noon ko fandare wonande kay ɓen Sénégal naaɓe dumbaɓe nde ɗaccite ko ɓuri yawde e yaccade. Eɗen gandi ko hanki wonno ñawore mabɓe nodditande, nden ñawore nodditinama ha 13 lewru avril. Fanduɗo en ndu so haaji jomiraɗo conférence de presse hanki o yuɓɓini ɗum groupe parlementaire mo takku wallu e gardegol Aissata Tall Sall o sarɗiyanke. Hanki o ɓe cuuti toon konngini maɓɓe kolliti maɓe guddi demal hiño, taw kadi koye enquête aji mawɗi no feewi ko fate banggue 650 million koppreji euro ɗi ganduɗa ngu laamu hande o ene ñamline suuɗi ɗum. Ɗen gueɗe kala ɗo ndewna e wiide Aissata Tall Sall hanki kadi warte hollirde leydi ndi koko ɓaafni gila caɗele faggundu eno yarata ni kala ala hen ko rewi laawol, kono kadi o jabtima konnguɗi Mimi Touré no feewi, ko wala ɗum ko kadi o arti e yaññade candidature gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal no Macky Sall toon to jooɗorde ngotago windere nde hakkunde mum e Afrique kam e Sénégal kala. Hay so tawi woni o holliti wonde leyɗele Afrique nanngananimo, haɗani kam Macky Sall hande won leyɗele gonɗe Afrique ene nanngani ɗum, tene Nigéria ɓe ngoni koye kaldigal ɓoytama tawtuɓe ko wona ɗum ko noon candidature Macky Sall wiyannoɓe kay wonande on jaɓaka toon to joɗde jooɗorde ngotago windere holliti ɗum wodani koko jaɓa hande, koko jaɓa janngo, tene kadi ko candidat gembiɗo ha tiiɗi kay ngam wonande jeeyede sumgoji jogoɗɗo lomtade Antonio Guterres, taw kam woni kolaɗo kuɓala fedde ngotago windere nde henna. Eɗen gandi heewi haalede tan o dumunna kala ko fati banggue debati gorkati e nder leydi ndi Sénégal ene tampini no feewi, kono ɗeɗo balɗe kadi watti jaggede ko debati, debati en ko dewɓe rewɓe, rewɓe nattuɓe yidde worɓe, kañumen tan hanki mbatti yaadude e koye mumen, taw ko sukaɓe tokkosɓe. Ɗum noon ko caggal nde jagga Mame Dioro mo ganduɗa ko actrice joueur e nder série Bete Bete, on noon caggal nde nanga tawa mum vidéo ngaji kewɗi kay, taw kadi kanko ne woni hen joom suudu makko kanko debbo ko biyeteɗo Jegen Ndiaye, kadi gueɗe kewɗe e leskoji kewɗi ene kiña e dow on sifa. Worɓe ɓe jiiɗi tan ko worɓe, rewɓe kadi jiiɗi ko rewɓe. Ɗum noon hande woni ko ñamata ngandiji Sénégal naaɓe e dow o sifa mo ganduɗa musɗo no feewi. O brigade wonande Keur Massar ne rewindi goɗon felo no feewi. Keddoɗen koye dossier debati gorkati jeegomo woɗɓe nangama ɗum ɓe tuufa koye nder WhatsApp, ɗum ko toon to Yombol Sud e wiide L'Observateur en. Ɓenne kadi ko fedde debati gorkati en, ko wala ɗum ko noon debati gorkati en, taw ko ɓen jaayndiyankoɓe nanganoɓe hen, ko wayno Kader Dia hanki woyi bojji cattuɗi no feewi toon to tribunal Pikine Guédiawaye. E gandi caggal nde o huccidirno e police loskoɓe ɗum o holliti ko goonga o wonde Pape Cheikh Diallo, kono kadi o holliti kanko hoore makko omo yeeya hoore makko e dow on sifa. Tene kadi ko neɗɗo keptinaɗo e jaayndiyankagal mum goɗɗo ko Papa Gueya Fall Tall, goɗɗo kadi Ousmane Kadera Cissé. Ɓeɗo kala hanki o mbaali jam men gadiɗo to kaso, so tawi noon ko As Hasayide Jimowo. Wonne kadi ko fati gueɗe diine o saaha kañum ene heddi taw e hiñede gueɗe mum ha ɓuura labde ko yahata e dow muɗum, wonande gonnoɗo directeur général, nonne kadi impôt e domaine biyeteɗo Mamadou Gaye kam waali hanki o jamum kadi to kaso. Ɗum ko caggal yamirore juge biyeteɗo Maggata Thiam, kanko ɗon wonno ko caggal leydi, kono noon ko arti ko walla nde kay wiyede ko ballidiɗo e gueɗe mbuñaari e dettingol ngaluji taw koye dow ɗiɗon sifaji kala. Hande woni ñalawma ɗimmo hofgo juuɗe wonande dognoɓe otoji e nder leydi ndi Sénégal. Ñalawma hanki o Matam 100 dow 100, so tawi ko Ziguinchor 99, so tawi kadi ko Kaolack Touba, ɓe kala mbatti hutorade ko sartaji kam e motoje yahoɓe hanki hakkude Matam e Wourossogui kutorto ko motoje, toon ne kadi Kaolack ko saretaji walla motoje. Teskama noon to Kaolack walla mbiyen to Kolda ko noon Tamba, ɗi nokkuji kala teskama kay joomen otoji kewɗi kay nangui caabi mumen mofti gam rewidade o grève. Hay so tawi walatima Dakar kam dañi dogɓe, hay so tawi woni hewani no fewi. Ñalawma hande o noon ko ñalawma ɗimmijo ko fate banggue hofgo juuɗe ɓen sofreɓe yangara haɗani tan sofreɓe, kono kadi fannu santé cellal ɓalli ɓen ne gari oɗo saaha goni koye hofgo juuɗe haɗani ɗon tan jangguinoɓe gila jobjomɓe kuppa kamɓene koɓe holluɓe ñaññere e mette maɓɓe mawɗe no fewi. Gartaten koye baroɗe teddungal ɗe leydi Sénégal, kañum e jaheɗe leydi Gambi hande kippodirta sanga 19 heures toon to stade Abdoulaye Wadde mo Diamniadio. Ɗo ɗo kaleten ko ɗo cérémonie o woni waɗede ngal teddungal fawa koye juuɗe Alhaji Baba Mala mo Dande Leñol, kamen Miya Guissé ko kañumen jogoto ndi kuɓeeri. Caggal ɗum noon wonande baroɗe teddungal ɗe leydi Sénégal ene wondi kadi e jaheɗe leydi Gambi ma mbaw kippodirde, kono kadi koye fut koyngel cehilagal kam e gilli e ƴewdade koye men ko adi kamɓe ɓen baroɗe aɓe kucconoya kuɓeere windere o yuɓɓintede toon to États-Unis du Amérique. So tawi en giwi leydi Sénégal, paɗen ko toon to leydi Mauritanie. Assalamu alaikum, komin Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Keddaran tan ko radio e télé, weltar ɓiɓɓe fulɓe, andu diine ma. Kalidou Koulibaly mo baroɗe teddungal ha toon to Diamniadio, ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder ngenndi leydi Sénégal. Paɗen ko toon to leydi Mauritanie, jonde kaldigal ngal ɓe mbiyata dialogue national. Leydi ndi kala ko noddi ɗum yogay landaji dawrugol lundo kame landa laamu caggal nde cetal dewintogal ɗen gueɗe Moussa Fall darna hanki o nden jonde fuɗɗima e nder Nouakchott. Hande waɗi ñalawma ɗimmijo wonande partiji politique kewɗi kay mbawi tawtorede nde jonde ngam wadde gooɓe jiile e yewtere heɓanade. Kono kadi kanko on Moussa o holliti hoorejo leydi ndi wawata joɗodade maɓɓe kamɓe kala nde jonde ko fate banggue kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kala gila e dow démocratie potal e gueɗe kewɗe kala laatoto ko caggal nde kaldigal maɓɓe fawi e dow toɓɓe mantiniɗe. Ko nden ɗin dossier ji mbawata ɓennude yettoyo hoorejo a leydi ndi Mauritanie, jagoɗɗo konu mo leydi Mauritanie, Hannan Wuldu Sidi waɗi hankin jillu muɗum. Ngun jillu noon koye wonande région ngaji tati taweteɗi toon to Hawdila Sharqi Harbi e on diwan kala ngam yurnitade wonande basuji koninkoɓe tawetenomo yaade chef d'état majeur général Mohamed Fall Rais, omo yaadi kadi état majeur wonande armée goɗɗo kay taw koye nder leydi ndi Mauritanie. Ɗum noon ko yidde hirjinde ɓeydude nden ka e kisal bertindi leydi ndi tenti noon to keerol banggue hakkude leydi ndi Mauritanie e leydi Mali. Siftini mono dumunna kala laamu leydi Mauritanie ene joofo peɗeli laamu leydi Mali taccude ɗum e kala saaha walla hutorade woni fitinaji faade nder leydi mum. Eɗen gandi o saaha kala laamu leydi Mali ene hollita wonde so tawi riiwi ɓen joguitiɓe armeji waɗoɓe janguji e kala saaha e leydi mum, hewɓe hen dogat natta e nder leydi Mauritanie. Ɗum jeeyi sababu noon ka haala yaho wona arta hakkude ɗe leyɗele ɗiɗi. O saaha gonaɗo o hen capital Nouakchott ma laato capital jaɓɓotongal forum touristique wonande jonde wangiyankoɓe e nder leydi ndi. Ngol wonata goo Mauritanie jaɓɓade nde jonde windariyankori. Ɗum noon ko 2 ha 5 lewru avril 2026 jogori laatade. Woni tan ɗiɗi ɗum hawrata koye ñande alhamis o ha 5 lewru avril, kene fota wonde leyɗele kewɗe, gueɗe kewɗe ma mbaw haali hen ko fati banggue ɓamtare suka e ɓamtare faggudu, kono kadi entrepreneuriat ko wona ɗum ko kadi ƴellidde yogay tule ko fati e banggue touristique e nder windere nde kala muɗuma jonde wonde Mauritanie heɓini ɗuma ko jonde ko fati banggue ndema. Ɗum jogori yuɓɓinde ɗum ko jagoɗɗo ndema leydi Mauritanie o holliti wonande Mauritanie ma jaɓɓo 34 ɓiire, taw ko jonde ko fate conférence régionale, taw kadi fawi koye ndema e ballodiral Nations Unies fedde gotago windere, taw koye catal biyetegal FAO jogori latade ko 13 ha 14 lewru avril, kene tolno e 54 leydi ma mbaw tawtorede. Ɗeɗon gueɗe kala batu jagorɗe hande o joɗima to galle lamorgo to e tawtorede hoore joni ndi Mohammed Wuldu Cheikh Al Qazwani. Nden jonde noon wawi tigi fiɓade, kono ma en garto hen so tawi a woni commentaire ɗen jagorɗe yaltoyi banggue wonande kikiɗe, taw koye dow sifa ngal ɗon kaldigal to leydi Mauritanie keɗoɗen jeheten ko a toon to kay hayɗi délégation wonande ambassadeur mo leydi Gambie tawama toon to Gorgola, o joɗodima e wonande gouverneur adjoint régional mo Gorgola. Ɗum noon ko yidde ɓeydude jonde jokkodiral hakkunde leydi Gambie kame leydi Mauritanie, tenti noon Gambinaɓe taw ko finoɓe toon to diwana Gorgol, ɓeydude ngal ɗon jokkodiral ha ɓuura kadi wawde yarude yeeso gouvernement mo leydi Mauritanie. Yo nani hay seeɗa janguji ɗi hutorto ɗuma wonande Iran faade Koweït, ɗum ko caggal nde Iran duppi, taw ko usine mo ganduɗa bahlowo diƴƴe kaɗɗe watta belɗam, ɗum noon ko toon to golfe wonande Koweït. Ngal noon ko haali ɗum ko jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie. Sen giwi to leydi Mauritanie, paɗen ko toon to leydi Mali, Al Jawad. Eɗen gandi ko fedde rebelle murtuɓe taweteɓe diwan Kidal, porte parole maɓɓe o kam jeyti Biren Mohammed Mawludu Ramadan o holliti kamɓe tigi beddi drone e nder ka militaire mo fama taweteɗo e nder diwan ani feere. Ɗum noon ɓe kollitani en so tawi koɓe mbarmin walla koɓe mbari hen, ɓe kollitan maɓe gartoy e oɗon kabaru maɓe cakti. Armée leydi Mali heɓi ballal iwngal e leydi cehilagal muɗum. Ɗum noon iwi koye ballal armée leydi Russie wonande on équipement fayi koye armée leydi Mali, taw kadi koto Bamako ha to Kolokani. Kame ñono kala ɗe balle noon jaɓɓi ɗuma wonande ko colonel majeur Mamadou Tarawore holliti ngal jokkodiral ma ɓeydo yuɓɓinde moƴƴere hakkunde leydi Mali ndi kame leydi Russie, maɓe ɓeydo kadi siftinde walla ɓeydude darde maɓɓe faade nden ka ɓesguji leydi Mali naɓe kala finoɓe to Tombouctou ha hande. Ene jogui mette e fayre goƴa e kala saaha sukaɓe so jeehi ha darima yonta ko ɗo pittali men kewi ittede. Ɗum ko caggal nde wara biyeteɗo Mamadou Babi sara demal boutique mum sanga waktu 10 ɓiijo ko nden worɓe jogitiɓe motoje ko ɓen gari likkitimo ɗon. Ɗum noon ne tuuma hen wonande ko ballidiɗo armée leydi Mali omo ñukkiduno omo rokka kabaruji. Ɗum jeeyi sababu siftinde mon ko ɓooyano ko hewɓe ɓoccitinoma toon to dumbirde Tombouctou, taw koye tumanoɓe e pelle jogitiɗe sukaɓe hewɓe finoɓe toon, taw ko ɓurnoɓe ɓattade laamu ngu tumanoɓe e dow on sifa mbawi yaltude nokkuji kala ngam suuɗoyade banggueji goɗɗi. Siftinde mon e novembre 2025, suka debbo kollirannoɗo ndema e ñantugal kame ganni fina tawa diwan tonka ko kañumne woni barano toon. On wiyatno ko Mayrama Cissé, kane kadi joofa en peɗeli wonande ko pelle jogitiɗe armeji, omo joofuno peɗeli noon ɓurnode ɓattademo laamu leydi Mali. Garten koye point de presse wonande ko fate banggue armée leydi Mali, Dripa hanki o wi colonel major Souleymani Dembélé ko o jogui konngol armée o, O holliti hanki o wonande kay armée leydi ndi waɗi taɓal manngal no feewi, gila e boli haa e gure mawɗe tokose o saha, nden ka jiñima yoga e nokkuji kewɗi jeyi. Sababu noon ko ɓeydugol darnde e sembe e hutorade pinal kame karallagal armée leydi Mali. O holliti ɗe baroɗe leydi Mali, omo yettaɗe no feewi, kono kadi maɓe jokku darnde haa ɓe ngadda jam e kisala e nder leydi ndi woni a leydi Mali. Kala muɗum garten koye njangu wannongu 26 e nder diwan mo Meneka, waɗɗani keerol hakkunde leydi Mali kame Niger. Ɗum noon ma wonoy 70 kilométre ngannduɗaa koye embuscade gulɗe jaw wonande ɓeen jogitiiɓe pelɓondiri e armée faama haa ɗo communiqué yaltaani hollirde mbele won teɓɓitiiɓe e nden fiyande. Communiqué dabbo mo armée leydi Mali holliti ɓe dartima nde fiyande, kono alaa kala ko ɓe mbasi hen haydara. To bangge noon ɗen pelle jogitiiɗe cuwa taw saktude e dow on sifa haydara to Guinée Conakry. Gartaten koye trafic drogue duuɓi 10 e kaso, tene o yiyata nangue o wurno koto Paris, kono kadi o wurata koye nder kaso e nder Conakry. Ɗum ko tribunal mo Manfanko ñaawimo hanki o, o wiyete ko Mamadou Adama Bari. O iwno ko Paris, o yarata koye duuɓi 25, warno ko salminde koreji makko nde o hotanno, wonno ko 19 lewru mars 2025. E nder paɗe makko omo mofti toon ko ene tolno e 70 gram, taw ko cocaïne. Ɗum noon jeyi sababu yiita heen, o nanga heen ñaawore makko teɓɓitima hanki o, ma o lelo duuɓi 10 e kaso, taw o yiyata nangue, o yiyata Paris, kono o yeddi wiide paɗe ɗe ko kanko jeyi. O holliti ɗe paɗe kay ko tottaɗo, kono kadi wona kanko jeyi, kono ñaawowo holliti ɗo mogginiɗo ko ɗon walata. Ɗum ɗo ko peeje tan nangaɗo koye kaso he heƴata. O wiyete ko Aboubacry Siddiqui, woni Tumba Jakete mo ganduɗa ko aide de camp commanda, mo hulani hay seeɗa, kono kadi ko médecin mo ganduɗa woni no aide de camp Moussa Dadis Camara 2009. E ɗin fitinaji bannoɗi toon to stade 28 septembre, ha ganduɗa mo joofa en peɗeli e mayde kene tolno e 157 ko fawi neɗɗo, taw kadi ko sukaɓe rewɓe hewɓe kadi mbaɗa toon viol. Kanko noon ñawore makko samino, omo lelo duuɓi 10 e kaso. Ɗum ko caggal balɗe bandum nde o dari e yeeso bar tribunal, o wonda o wata o janga Qur'ana, o fira. Kanko Haydara ala ko woni hen yontere yawtunde noon, caggal nde o dañño rafi tokoso, o nawa to hôpital militaire mo Sékou Touré, ko toon o wasi fittandu makko. Hanki jamma o noon koreji makko keeɓi ɓandu makko, ɗum ko caggal luural. Wona to bangge laamu to, ko to bangge koreji makko, ɓe mbi ko yo wire Conakry, ɓe mbi ko yo nawte toon to Madiana. Madiana noon ko toon o jeeya, wuro wiyetengo Baga Feya, ko toon o jogori wirede to Baga Feya. Kanko Tumba Jakate mo duuɓi 58, holliti hulata dogata jaltuɗo aduna. Ɓandu mum iwi hande to Conakry, fayi a toon to Kanka, ko ɗon o jogori waɗede hommage woɓɓe no to Madiana. Ñande 3 lewru fanduɗo hen ndu woni aljuma nde o wire toon to a nokku biyeteɗo Baga Faye, ene tawe e nder a wuro makko, ene wiiri wonande koreji makko. Kanko Tumba Jakete Padena ko toon to leydi Niger, to leydi Niger kene tolno e 30 neɗɗo fittandu mum itta, waɗi ɗum ko jogitiɓe armeji ɓe hinde jihadiste en toon to diwan mo Tahawa, waɗɗani kerol hakkude maɓɓe leydi Nigeria, kono kadi hewɓe mbarminama e nden fiyande, daabeji kewɗe nawama. Woni ne mbiya woni 400 ko kona nawa, taw kadi ko ɓen jogitiɓe nawi ɗum, wi gardiɗo diwan o. O saha teskede nden kay kisal ene ŋakki on diwan no feewi to Côte d'Ivoire ñawore, wonande kay ɓen jofanoɓe peɗeli en jangu poste contrôle nokku biyeteɗo Kafalo, ha ganda kene tolno e 14 koninke mo leydi Côte d'Ivoire wasi en fittanu mum joyo tuumaɓe. Ɓurɓe tuumade hen procureur yamiri hanki o yoɓe taƴani kaddi gurdam e kaso, kamɓe jofa peɗeli ɓe kala maɓe gonoye 45 ñawore maɓɓe noon. Mo yetta ma siltu no feewi RDC Congo, hewɓe jii O vidéo jirriɗo e laylayti rendo no fewi wonande médecin biyeteɗo David Balanga Nawe. O noon ko médecin wonande debbo jinnoɗo jibinde caggal nde ari e safrirde makko o wattindi kay ko fiide debbo jibinowo kelle goɓɓe gulɗe jew elle tan piyowo, nandu mum walla hono muɗum. Yimɓe heew pilmi ɗum noon, ko ɗum woni yeehi noon e nder réseau sociaux no feewi. O darima yeeso tribunal to Kinshasa, wonande noon heewɓe kay kolliti ko yo taƴane ka dingurnami kaso pelle rewɓe darniɓe haqqe innamade jonnan ɗum hay seeɗa. Kono ɗum ko procureur yamiri duuɓi 20 e kaso yo lelo ɗum bloc fedde safroɓe kolliti. Loppetta ngala hen ɓoyata noon ñawore makko ma yanoy ɗo e balɗe. Wonande garoje ɗe hen paɗen koto Njolam Jaberi parlement mo sarɗiyankoɓe Israel hanki o ɓe lulima ɓe cuuti juuɗe ɓen suuɗɓe juuɗe mbi eyyi ne jaadi hen ko 62, saliɓe ko 48. Hankkadi ni kala nangiraɗo gueɗe ceɓɓitiɗe jofa hen ko Falastin naɓe waɗoɓe jengoji men e kala sa nder Israel. Jomum so nangama tan warete sariya goɗɗo ala darniɓe haqqe innamade kolliti. Ɗum kay ko bonande ko nawrude Israel caggal. Heddiɓe noon mbino yaadi hen ko nden ñawore noon nde sinama henke o. Kono ɗum ko pelle darni haqqe innamade gullitima toon to Cour suprême leydi ndi beele nde ñawore bonde firte. So tawi tan wiyama kala baɗɗo jangu mum ne hirse ne ware, ma dañ mo waɗani takke ware hen taw ko toñaɗo. Ɗum woni hanki sariya ɓenninaɗo. Toon to Israel armée Iran waɗi jangu mum faade nokkuji ñiɓirɗi takki ɗum ko wayno Bahrain, kono kadi ko wayno to Kuwait, teti ɗon usine ndiyam bahlowo kaɗama. Hanki o ɓe derguiti hewɓe kay gondi koye ɗom ka ñalawma hanki o Israel holliti, wasi ken tolno koninkoɓe mum nayo, ɗum ko toon to Sud Liban, ɗum koye pelɓodiral hakkude armée Israel, kamne wondi kadi e sembeji joguiɓe Hezbollah, holliti noon gila tan 2 lewru mars ha yetti ñalawma hanki o, Israel wasi koninkoɓe 10 taw koye nde wolde toon to Liban, kono ɗum ko noon Israel holliti heeɓi fandare mum toon to Sud Liban, fuɗɗima kuppude leydi ndi beele wawa wadde ɗon basel mum jooɗo huccita e ɓe wiyeteɓe Hezbollah en saha kala ene ñawira no weldani hen Israel. Benyamin Netanyahu holliti hoore jaggo ɗo heeɓi, fuɗɗima heɓde fandare makko seeɗa ko yiɗi ko, ɗum ko caggal kuppede yogay kuura leyɗe kewɗe taweteɗe nder Tehran mbaali koye niɓɓere. O holliti ni so jokkiri ene gasa ngu laamu ngu natta jogade doole no feewi, ko wala ɗum ko Donald Trump erima leyɗele ɗe nde mbawata kay wadde feere kala ngol cangol mbiyetengol Hormuz wawata wellitede ha laaɓa. Espagne uddi weeyo mum, uddani ɗum koninkoɓe leydi Amérique nde mbasata hutora ɗum, on ko caliɗo kala ko fate wargoji rewɓe e sukaɓe kam e ƴiƴiji hakkude faade toon to Tehran walla faade toon to Falastin, Gaza e ɗin nokkuji kala muɗum. Musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gadda noon kikiɗe hannde o. Ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon, giɗo moon, sehil moon, Sar Abdoullahi Sarr, ketkimalaki jam, yo jam Allah hiran en.